Émission Sénégal men e Winndere-tv no woowi wadde ni nadde e nder leydi ndi e kala e saha ƴetta goto e ɓiɓɓe leydi ndi wooda ko yewrude mun. Sénégal men hannde bismi ko Abdou Salam Ba ɓurɗo lollirde jaalal leñol. Abdou Salam ko ardi fof calmina bandiraɓe. Eyyi ko salminde mo an ceernajo tedduɗo woni ceerno Oumar Doro Koumi e salminde dendagal bandiraɓe rewintoɓe Winndere-tv dendagal ko mbaɗaton baɗono am ene watti hen haqqille muɗum e eɗen teski kadi yimɓe hewɓe travers Winndere-tv eɓe ganda holko joli e nder leydi ndi ha tengti e diwnuji ɗi ganduɗa ɗi yiideɓe télé walla radio weɓani. Kono Winndere-tv en teski mana yaaha toon yaltinana ɗumen accaɗele muɗumen walla ala ko weltare ndeɓe kollirta yoga e sahaji. Wadde en calmini wonɓe nder leydi caggal leydi e ñagade gueno nde yewtere nde waɗanta gartam dendagal heɗotoɓe. En gardini e calminal ɗi noon jatigui men ceerno Matar Ba weltanade mo no fewi mbo Thiathoro aynaɓe mbo Tambacounda. En calmini ɗum saabu ko ɗo e nokku muɗum gonɗen. Oumar Doro Koumi wadde mi salmiti mum. Caggal nde calminiɗa bandiraɓe mboɗa andi ɗo puɗortoɗen koye actualité saabu sa ƴeewi hannde ma won hedde lewru walla ni ɓuuri ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa ene kaljini Afrique naɓe kono noon kadi ha tengti e leydi Sénégal woni ɗalle ɗe ndewani laawol. Ari e neɗɗo liggotɗo hen heɓa temedere ujunere walla heɓa 1 million itta hen rewa e laawol less walla ko ɓuuri hen ko hulɓinade ɓe ndewa e ndiyam ewa wiide ene yaaha ene abbo mana ko woni Europe. Jaalal leñol, so tawino a yurnitono e ɗum exactement cikkuɗa holko hulɓini sukaɓe Afrique hande ha ruttade e wiide ngaalu kewgu walla agñere woɗɗude walla so galle baba salanaki ma basal woto salana ɗum yewede sawdano analyse exactement galle baba no mbirani. Galle baba so tawi añanaki añananima basal woto hulan ɗum walla woto añana ɗum yewede walla yenade woɗɗum no mbiɗa ni. Wone ni gartiri mbi Barça ou Barsak yaade yettiyo Barcelona walla mayde ndaw ko hanani saabu dañal ina weeli ko gongo ɗaɓɓude ngaalu ina hani ko gongo ina waɗɗi kala sagata ɗo mbawɗa wonde ɗum fo en jaaɓi. Kono kadi hanani wonde tan mbeɗa yiiɗi dañci ina jaranimi kala hunde woni wadde réussir so taki neɗɗo wiide tous les moyens sont bon min mbiyatmami ko wona hunde foof foti jarande neɗɗo o yeyde fittano mum. Dañal ina moƴƴi kono eɗen gandi e nder leydi ndi so tawi neɗɗo yiiɗi yaa caggal leydi ɗum kamko hunde nde ganduɗen ina ɗiɓi sattirde en saabu hande ɗo eɓene jiiya sukaɓeɓe ene ndewa e laaɗe ɗe kala dañƴe tuma yettiyade Europe walla yeehi Amérique. So tawi yeehi ene taw toon golle ɗe golli taw golle ɗe kadi ene wawi nafde ɗum ko ganduɗa ko jomum gollimo ɗo duuɓi sappo dañano ɗum eɗen gandi ɗum. Kono en teskima tubakoɓeɓe foof de e yiide waɗoɓe immigration clandestin ɓe jagga e muɗumen ɓe naata e guese ɓe naata e restoji ɓe naata e gardinage goto foof so ari ene jogui meccal ngal dañata toon. Kono ɗeɓi hen wonde kawis holko woni sababu ha so tawi neɗɗo yiiɗi rewde voie normal ɓe calo ɗum accu yeeru joni ɓe ɓurɗo wawde accu ko oɗo ko dafaɗo ko cafroytoɗo walla oɗo ko nayejo mo ganduɗa ɗo hayso yeehi artani ala kam ko wawi bonnude ɗe fayito oɗo boom so yeehi tan artat walla ala mataw oɗo ina jogui passeport mum diplomatique walla ala mataw oɗo ina jogui branlon yimɓe ɓe ganduɗa ɓe goni koye nder ambassade tel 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 jomum wadde natiyaltu ha daña visa ɓe keɓir ɗum 5 million ɓe keɓir ɗum 6 million won waɗoɓe ko ɓuuri ɗum won waɗoɓe ko jaasi ɗum ko gueɗɗe ganduɗa ɗe rewani lawol. Wadde so tawi ɗum ɗon ene waɗa ene wawi jibinde ina wawi jibinde neɗɗo o rewa e laawol ngol ganduɗa ngol wona laawol pewgol ɗum woni rewde nde e désert o walla rewde nde e gueci o. Kono ha faade eɗen mbi bandiraɓeɓe wonko en mbawa famde Oumar Doro Koumi joguiɗo 5 million min so wiyama wawa gollade Sénégal min mbiyanmi komi jaɓani beele wona ko comte nawi jomum. Comte woni aɗa andi ɓalejo wone ɓaleɓe ne goni complexe en e guuru mboɗewu beele wona won gurnam gonɗam tan toon jomum yiiɗi humpitoyade beele wona jomum ina yiiɗi dañde e jokkodire goɗɗe hakkude muɗum e yimɓe wonɓe caggal leydi mum beele wona jomum ko yiiɗi ƴeewoyde tan belle vie gonɗo toono walla ala jomum ko golle tan yiiɗi. So tawi jomum yiiɗi tan ko gollade joom 5 million ina wawi gollade
taw wostaake fitaanu mum maayde ko gogo didi so tawi ka sagata kedi a tolnaaki do ada danya saka non do ada was jaraani kala jetto woni certain risk kuuji ada jolay geedi gedel tan bengel woni ada anda ndiyam a waawa ndiyam a meeda yidi ndiyam ganduda tan ko wonde dow manam ana wonani do lumbotodo kawta ndiyam tan ko lode e gasi kawta ndiyam tan ko yaade der lotor gel lotoda sa wi ya jettu risk njoba 1 million wala njoba 500 000 wala njoba 3 million wala njoba 1 million 500 njola elana kadi njaha nawra mini buren yurminade foko jidob yum may bab njaha njol daylana buren yurminade foko njiya wurana woruna no gas e tato net biye mayi taw ko wuro woto be njaku wadi ko boyani en ji presque kambe yabbe fof ko famiji ko sehilabe ko yadannobe fijjannobe ndendi laade njehi ayinde bone wadde ko wuro ngo pop woni e woyde ndaw ko haanani ndaw ko fotani wonde wadde mbiyen yimbe be dannade de en kadata dum neddo eden jidi neddo danje fof no dannori hade hakkilde ma woni en ko dannade danno kono non woto neddo o wi hade jimmi ko dannade do ndewmi fo no mujjala wat fere mbada essayer voix normal wat fere mbatta so yahani wat so yahani wat so tawi ada arzigina yar tagal leedi maya taw ay yahani e risque sakitorade ner namgal ko leedi senegal pour min e gouvernement o foti burde darnude politique mo ganduda o ko politique de développement bawdo joddindi kedi sukabe sabu eden jidi hande jeyabe region de saint louis jeyabe region de matam jeyabe hande de wite tamba kunda kolda jeyabe hande de wite kedugu nokkuji burdi wodditaadi joomu en nawone ton de usinaaji di ganduda di ma mbaawo joddindi ton sukabe dum ko go kadi yimbe be mbaawo wade décentraliser dendangal golle de ganduda de ene golle e der leydi didi kadi yimbe be njaha e der dindon diwnuuji jeewo golle burdi ton jaalade de joomu en dolne hande sa ari der région de saint louis région de matam sa wi min ko mi jiddo hokkude dole ndema e gaynak ndeka ada jogi ko dokkuda dole sabu so aynobe ton be ndokkama dole dañat secteur o burato yaaji buro heewdo dole buro kadi wawde naftude renno ngo ma wod sukabe ngonda be ma natu en sabu hewbe haddu men dogande ngayna ko won ko pamani ndema ka to tawi reftinama laawol sa remi mar taw darema ko hewi sa remi basalle taw bonata taw kadi en hew sa jangay jam holko hadata men nade ndemri pomme de terre holko hadata men nade ndemri blé ko ngonda ko hande so tawi ummiraki men ciagal leedi en jakkata en nyamata mburu holko saabi gouvernement o wawa ittu milliardsuji di ganduda di ene ngoda ko leydi ndi jeyi jippina dum e regionji di tawa region fof won ko buru ton fodde remede won ko buru ton fodde aynede won ko buru ton fodde jalaade wonbe ton be mbade accompagner mballe jangay jam dum ene wawi jaggudu sukabe ba wadde reussir der leydi ndi taw jarani kono mbade risque ngurna mudum en sabu leydi non jogi dum sukabe so sukabe men fof dogi jelti leydi ndi jangay jam cadele mbade so fulbi bi so tawi dole donki yo dole ke dole podde baade podi ko heblede gelu yontani mi rutoro sede presque mi nani nane mbida yo yimbe be yo bemnane jagul sabu sa jeewi do yenna buri wawde yaade tan ko neejo wala buri wawde yaade ko yimbe be ganduda cellani taw ene ja ene chafruyo et puis c'est vrai pour keba do visa ko cadele mawde ay nedo goto wawa halandema tampere manan wonde hen e joni non akila foot ko gouvernement sabu ina wadi toujours négociation poddo wadde hakkunde état et état sa yi ambassade France woni do wala ambassade Brésil woni do wala ambassade Chine wala ambassade Belgique wala ambassade baro wonde do fu wala ambassade États-Unis wadi dum ko won jokkundiral gongal hakkunde leydele didi de sabi neddo men wono ton jodono en ton jodono ton wonanbe en be ton neddo mabbe wono do jodonobe do kambe dindon leedi jodono ko dendangal bibbe mabbe wonbe do e der ndido leedi yeru joni wat Allah wat to cadele mbadi de cadele mbadi do boyani e 2020 entre 2021 et 2022 hitan unaji den nogasi go jaggande hitan unaji den nogasi didi ambassade États-Unis d'Amérique wadi alerte kala bibbe États-Unis yode wadi nyaldi be nyaltinat ni communiquer be be kala bibbe États-Unis wato yaltu yode c'est-à-dire taw ebe cikki ko wadi ko ben don no mbawi yeltu kebe hen cadele wadi dum ko kambe wonde do mi gondo bes nguji mabbe te ko be halfinat ben joni non bela burana mujju mbawen burde jokkude masala ha hakkunde men e mabbe ko gouvernement ji men di surtout kalfinado des affaires étrangères sabu quand même mayo ben mbay hewde fof ka kalda ko fof may artu ha min des affaires étrangères mawde leydi ndi rokkudum dole mais kanyum ni o wa wadde des négociations comme quoi que nombre de visas di ambassade Espagne rokkirta par année beyde
nombre de visas di ambassade France rokkete par année beyde kadi waata yeyede rokkire visa yeyete do leydi yimbe kan du gon visa ko yeyete visa wayr do rokkire les musiciens par exemple on jaata gal leydi ben ene bebnane nanan ko son jaana bebnane ko mi jeñi son jaana bebnane les hommes politiques hewbe hen no bebnane mais an no ganduda a wona nalanki a wona homme politique a wona comédien pourquoi ada satinane te an da paada to ka jiddi yiliade ko danja mais kadi won ummibe to no gerdon jiro ko nanne fot chinoisaji gondo hande ngollo do leydi de be garande do est ce be mari immigration 45 non il n'existe jamais un chinois bado quitter chine ara senegal war immigration clandestin et pourtant so be gairdo be ngudi tarka palasuji mudu men be ngonaay jabbade bagsuji gomoto sin so gairdo do ngonaay feccu dum e der commerçant di e be jeey e be kebe bénéfice mabbe kalis wono nelite ton bagsuji ne gar e be ndo liggo no bar business mudu men fodi bibbe france ngondi do en liggo do no fodi bibbe belgique ngondo liggo do do kala nationalité e der aduna cikkumi woni arabe be no fodi libani ngondi do fodi libaneji ngondi do en baawa lim joni ben non bel woni mabbe dewo immigration clandestin non holko tagi wadde enen sappay men yaabe tiagal leedi fof njeedidi be koko mbadi immigration clandestin tato be kanyum en dewata voie normal taw ndewir ton ko totirde 5 millions 6 millions 4 millions pour nani visa il est temps que ça s'arrête tant que gouvernement wadani réfléchir et on don politique et on don système firti ko suka ben dartata ko e maayde sabu kambe be njaggi ko gouvernement di tondi dum en kaddi dum en yaadi hen bangi goto mbiir won ko cikkata wodani me hen bangi goto ko cikkar kon wodi sabu negotiation il faut wonde hakkunde leydele didi sehilabe jogodirbe ambassadeuruji hakkunde leydele mudum en negotiation wadé visa docteur di yobede yawbe yobede en même temps aussi yo jeegol visa dart yo visa di ndokire vous êtes en danja ko 21 ans wal danja ko noga dubi noga sidi dubi noga sidi ka jangudo a jokko jangdema webnane ka ka golnodo ado gollo golle mana tiyade an a yi hore ma wonde sa yehi tour may danki buri danyanda ko do mais hay goto wawama dum yeddande ko gongoma mais wot visa o yeye non seulement visa dina jeye mais pour bon danya kadi ballo wom keba visa taw koy voie normal taw kadi jomum funtanim mais dum dum buri hulbi nade batanda sukam ni non ja umar hen got fof koko nyamana 3 millions be nyamanaama 4 millions be nyamanaama 5 millions tawa non won mo ganduda o ma taw ko yettode mum tan taki sona yahta galleedi ni waawi nawrdi mi yettode bol tan joomu wi'e odo ka haade ko ni yettete ko galle diini kaaren jeya odo kayna waawi rokkede yimbe deede tatnay tawa non an mo ganduda o ka almude on non galle sa yana tagalleedi an burata jogonaade galle o nafore par rapport e on bidde galle an me batma ko nye sabu ma taw an jettada ko kume wala jettada ko ba wala jettada ko jinchapa donc alay sabu be yewto system o sabu system o wayata kon elle won yettaabe tan pawa e dow heddibe be be do biya onon kay kon on gona hay hunde leydi ndi cukke be tan be to ko cukle fo nani be ga ko cukle fo kadi dum do non en adda filnitere sukaabe wadde ko njida wadde sayna do wima min mi danyata walla mi maaya berne mudum ko taay kono non Umar min de mi yaadani e jogide 5 millions rewa e lanil sambalakar wi kanyum ko hilo to kadis do kadi mi yaadani dum min hande yimbe fof hande ko koyni en chabbi holde makissal suboro candidat benno boko yakar yimbe fo hande hakkilaji munen ngoni koy election 2024 kono sa jeewi to bangi benno boko yakar ewa hewbe mbino be mbi min dokkima yamirode kala mo belda subo kono non tiagal mun won hewbe daribe mbibe mbi so ko tawi a suba kimi a kala ko jida ko min ene jiyaye ben mam boy jaw ene jiyaye ben ali nguy njay ene jiyaye ben o mo ganda kanyum woni ablay dawdo jallo ene jiyaye ben amadou ba e wobbe hande buri han dowlude to bangi cubogol ko amadou ba e add sa on analyse les deux hol hen mo ganduda hande ko odo politiquement odo fori soubede pour candidat 2024 adi fof tiadel nan der ko de goni tiadel de woni ane hore ma a huturima benno bokko yaka kono be kalda be do fof bur ben hewde mbien goni koy APR te APR on a benno bokko yaka benno bokko yaka ko plus de no te medde didi parti politique et mouvement ji denti parce que ka la candidat benno bokko yakar ko ni be be mbita ko benno bokko yakar mais benno bokko yakar e hore mum belana hal kambe ko be kalata ko won namdangal kadi halde e indi benno bokko yakar ko goto je ko ngol woni president Macky Sall kanko tan halata e do indi benno bokko yakar sabu kanko ardi coalition ko go kanko kadi wadi fere coalition wodi de coalition wodi be nawi dum deuxième tour hakkude mum e wadde o gagni o wadi maintenir coalition ko meeda wadede jusqu'à 2019
kadi o yehi election o yawti premier tour kadi tawi coalition ene wuti ndene joni non coalition won wonnobe hen taw ko heptinanobe ne ten wonde ana dandi Aline Badara Cissé gonnoddo elle ko médiateur wonno so médiateur de la république arande arande won won role bus wanno der benno bokia kar der leydi ndi adandi Ousmane Tanorjien won role bus wanno der benno bokia kar ene wadi wobbe wobbe wonnobe der benno bokia kar won role uji mawdi dibi zuwanno hande bela din rolu je mi jogi zo dum ko namgal gongal de rendema en garo hen kono famin de matan ebe payde gede didi wona lomtotode president Macky Sall e japper league senegal woni e ndarede hande woni e ndarede ko lomtotode president Macky Sall e hore coalition Benno Bokkyakar mais bela on don obligatoirement ko foti wonde apériste non non on wawi wonde goddo wona apériste sabu eden gandi médiation badowo de do balde masal haddi buri dum tottede yo wad dum ko Moustapha Niass kon so tawi mi fami so woni gardinoor assemblée nationale Macky Sall sene subo suboto ko candidat Benno Bokkyakar candidat bo fotata ardindi coalition Benno Bokkyakar e subgoji jogordo wadde hitan ujina dire nogas nay ko ni wite mais non bela ko force on wona apéris wona force so tawi non woni apéris dum ko sens joni non so tawi o subima on o wi ko o on kadi ni heddara dawal gongal mere leydi ndi ma subom surtout adandi wona mo president Macky Sall suboto won cadele yimbe fo cikku don cadele ngul me cadele de wona don ngoni cadele de woni ko president Macky Sall subo neddo o taw leydi ndi ko on subi te president Macky Sall yidi ko sono subo subo mo leydi subi yida subade mo leydi subaki sabu so subima mo leydi subi subgol makkugol kanko bennat kono cubgol leydi ndi so tawi subaki on non bennata te cubugol gol leydi ndi suboto neddo mo suboto buri wadde ngartam e cubugol gol suboto gol buri holnade buri holnade way joni non a hali an gay ndambida buri hen non tenktudi ko ADD e AB woni Amadou Ba e Abdoulaye Daoud Diallo président conseil économique social et environnemental e mo ngonda hande kany woni chef du gouvernement woni PM ruti woni kalfinade ministère des sports et l'élevage won ko woni don adi fof ko wondon exactement be potani be ponde taaki to batte dawrugol be ponde taaki manam ko jidda wiide Amadou Ba election présidentielle mbo adi yaade ko 2019 Amadou Ba mi yada wadde participer election présidentielle ha wiya e mboni so wona 2019 sabu 2019 madame Mariam Faisal première dame wondi do Amadou Ba der Dakar e mbar politique mbar campagne way eh kono non Abdoulaye Daoud Diallo ko c'est à partir de 2009 o fu iyade election sabu o yadi e makita election locale sabu makita wadi démissionné mairie Fatick plus PDS et assemblée nationale mais Fatick nabi ƴetti dum mbatti dum kadi maire on ko go didi 2012 Abdoulaye Daoud ko yeyi election kadi yadi président Macky Sall donc Amadou Ba kadi boyani ko woni apériste boyani Abdoulaye Daoud Diallo non de cukulel ngel heblatende ene wiye jom suudu o sowi mo sowaki kanko ko jiyaado e bendo